Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama e inde on manama e jettode on bismama kadi e roɓindo men jayandeji oɗo subaka hande hono no gowɗen wadde e kala altine ha yetti aljuma hande noon on paami ene wayno bani men debbo Aissata Ndiaye heɓani tigui arde kono tan omo selli omona e jaam ma en kawre makko ɗo janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗi en tigui wawde hawrude oɗo altine hande ɗum noon kadi ko jarnude on caggal yewede junde e ɗeɗo balɗe ɗiɗi en kuccodirani minenne kadi ko noon min jeewira kono tan e ha joni sembinde on eno cembinin so min e kala subaka e kala ñande to banggue commentaire uji moon e to banggue duwuji moon e kala e saaha kono ɗum ko noon hande ina wayno ko noon tigui no jirɗon ni ina nartanat ko yewti koye romiɗo men jayndeji hono no gadoɗen wadde kala subaka noon ko arde e lengo ngo woni programme o noon hande ne wayno mbiyen ko ɓuuri ko mantinade e jayndeji ɗi ko yewti ko e dawrugol ha tengti e konnguɗi ñaaɗi teskari e nder landa hono APR landa mawɗo leydi ndi ko noonne kadi e ko yewti e toɓɓe goɗɗe certude ina tawe hen ɗum ɗon noon ene nartanat tan ko yewti ko e romiɗo men jayndeji e oɗo subaka hande en puɗɗorto jayde quotidien le quotidien jayde nden noon ene wayno e subaka he arti koko yewti ko ha joni e gonka landa APR woni landa mawɗo leydi ndi ɗum ɗon noon jayde wi ene wayno tan ha joni ko yewtere kam e bonande woni débat e déga ɗum ɗon noon biteɗo Momar Thiam joni o tan holliti wonde konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko cattuɗi ha joni ƴagguɗi teskaɗi e nder ha joni on ɗon landa tawi noon haalat ɗum ko Yaham Mbaye kam emo ganduɗa o ko biteɗo Moustapha Cissé Lo nana tigui herƴina golle mawɗo leydi ndi e wiide makko kanko Momar Thiam goɗɗo noon mo ganduɗa suuten konguɗi ko Abdou Mbow mo ganduɗa holliti wonde ɓoyata hay seeɗa mawɗo leydi ndi ma kay siflu ko yewti ko e gasirde récréation e wiide makko ɗin noon konguɗi jaaƴi ina tawe e nder jayde quotidien le quotidien jawten e jayde Vox Populi koye on ɗon fannu arti oɗo subaka hande ko haare konguɗi kono ne kadi konguɗi gulɗi jaw ƴagguɗi teskaɗi e nder landa APR ɗum ɗon noon ha joni kadi e kulhuli jogaɗi wonde kay ma jomumen mbaɗa seppo ha toon to galle lamorgo ngo ɗum ɗon noon arti e nder jayde Vox Populi wonmo ganduɗa noon ko joguiɗo kala ko yewti banggue e communication woni ko fati banggue hono mbiyen konguɗi toon to galle lamorgo ngo holliti wonde kanko hoore makko o sifli hono mbiyen gasirde on ɗon récréation e wiide makko noon kanko Saydou Gueye joni o ina wayno ɓeɓe ganduɗa ko ɓe wondi walla mbiyen liggottoɓe mo e banggue parti o yo gandu gona sukaɓe ko worɓe mawɓe ɗum noon jogay konguɗi ina wayno jarani kene cuuta ɗum e nder landa APR jawten e jayde guendiren nde jayde Le Soleil kañumne koye on ɗon fannu arti biteɗo Aliou Fall mo ganduɗa kam tigui ko disno walla mbiyen ko disnotoɗo mawɗo leydi ndi toon to galle lamorgo ngo joni o tan o erima ɓe ganduɗa ɓe kay ko sikkuɓe koko joña walla mbiyen koko guitta e on ɗon landa ɗum ɗon noon yo gar tigui tawtaɓe kalde ɗum ɗon noon waɗi ko toɓɓe tati jowade woni ko wiyete 3 points de suspension ko wona ɗum ko biteɗo hono Mamour Cissé tawi noon ko secrétaire walla mbiyen tigui ko cukko kolaɗo kuuɓal landa PSD jantubi suuti konguɗi e wiide makko noon leydi ko noon kadi e landa lamortaki hono ni ɗin konguɗi noon o joopi ɗum ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon ko jiibo teskaɗo e landa APR jawten e jayde groupe Futurs Médias nde woni jayde l'Observateur kañum ari ko e hello wongo ɗum ɗon noon koko yutti ko e banggue hajju hitande ɓennuɗo nde woni toon to nokku ceniɗo o woni suudu Kaaba toon to Arabie Saoudite ɗum ɗon noon ko cimtol woni rapport tan joni o yalti tigui joopi ɓe ganduɗa ɓe kay kañumen juɓɓinanno ko yutti ko e hajju ɓennugu ɗo ngu ɗum ɗon noon ko teskedeɓe ko yutti ko e jobdi ɗi ganduɗa ɗi koko kay herƴi seeɗa walla mbiyen koko nibbiɗi e on ɗon fannu ko nonne kadi e ko ganduɗa ko ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko fonnoɓe walla hebnoɓe yaade toon to nokku ceniɗo ne wayno koko jooɓi ko potani yobde manam koko ɓurti ɗum ɗon noon goɗon cimtol ko yetti e joporɗe muɗum kala ina tawe e hello tati e jayde groupe Futurs Médias nde woni jayde l'Observateur jawten e jayde enquête nden ɗon jayde haalata koko yewti ko e ñawoje leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ene wayno ko ha joni mbiyen keɓal tigui keeringal woni ko wiyete indépendance to banggue justice woni tan lamantere leydi men Sénégal ko noonne kadi e gonka golloɓe on ɗon fannu ɗum ɗon noon omo ganduɗa ko Souleymane Teiko
arti hen tigi ko non kadi o holliti tigi wasde mo weltare den ko ngoni makko jaaji ina tawe e nder jayinde enquête quotidien njawten e jayinde libération den don jayinde no wayno arti tan ko e biddo Sénégal naajo bitedo Moussa Koulibaly cohaado ko boyani nyaawa tigi soha tonto leydi Paris France bien tay non o tuma ko gede wat bonyankagu tawi non o tajana ko duubi capande tati don non jayinde ne sifo kanko Moussa Koulibaly woni wayno o rewrama tigi walla bien ha joni bien o rewama tigi hawtawa iwdi makko ina tawe tonto Bakel do e leydi men Sénégal dum don non be ganda ko nyaawobe leydi France kanyimen ina wayno tan neldi ga hen ko wite ko hono bi be ganda be ko commission ngaji hono ha joni bien rogatoire do e leydi men Sénégal ngam tigi yewa gonka makko tonto bandirabe makko dum don non ko tagal tan de warno do e leydi Sénégal o wadi do fodde lebbi jeegom jani non holliri wonde o mo fonno ni resde tawi ko debbo bitedo Mariam te tonto wuro witengo Bunya njawten e jayinde la turbine nde don jayinde on wayno arti ko cadele ka tay non ko teskade tonto bangi diwan Sahel woni tan ledel de gandade kay ina ngoni e duunde walla biyen tigi e didol Sahel ngol dum don non ko to bangi wat bonyankago woni terrorisme dum don non holtan cadele kam e limor de gandade teskama e mayde walla biyen tigi e cadele wat bonyankobe wonbe ton tuggude e lewru janvier ha nangi lewru novembre mayde don du e de hitande dum don non jayinde ni sifo tonto bangi leydi Niger ko ni e temedde dido e capande jeenayo tawi ko bani adama kanyumen ngoni ko mbasi pitali munen e janguji ko tolni e capande jeetato ujunere bani adama kanyumen geggi kodorde munen ngam dogde bone wat boniyankobe to leydi Mali ko tolni e temedde jeedidi e capande jeetato bani adama ngoni ko mbasi pitali munen e jangu ko tolni ha joni e ujunere temeddi école koko uddi odo saha jangaka tonto Burkina Faso ko temedde jeegoma e capande tato e njoyo bani adama ngoni ko mbasi pitali munen e janguji terrorisme ko tolni kadi e te ha joni bien e temedde njoyo ujunere kanyimen geggi ko dorde munen e wiide jayinde ina tawe e hello nayi e jayinde witende la turbine njawten e jayinde Walf Quotidien nden don jayinde no wayno article sunare mawnde hemde kay ko yuti ko e groupe Walfadjri dum don non ko ganda ko caggal kay nde o sanki kanko jogi non kala ko fate bangi hono gede publication wala bien gede publicité tike ko yuti e nden don jayinde dum don non o hoti e jomi ko no jayinde windiri ko kammu joni jono tan ne wayno tawto yi sidi dum don non ko yidde hollir tan e wiide wonde on don kay o sankima ko non kadi ko ene wona tan hitande caggal ko rutno jomum hono Sidi Lamine Niass gardinodo on don groupe Walfadjri wala bien Walf groupe Walfadjri tigi dum don non jande ne sifo wonde ko jandeji leydi men Sénégal odo saha ina kay gondi e yewende to bangi tigi hono bien gandal makko kam e neware makko yimbe hewbe non ciuten ko ngudi ko wayno maître Cheikh Niass ko non kadi e Mademba Ndiaye kame Abou Abel Thiam e wobbe wabe non moni kala rutimu teddungal ko non kadi neldimbo duwaw njawten e jayende Rewmi Quotidien e odo subaka hande jayende ne wayno wadi ko photo maître Moussa Sarr mo ganduda jayende ne sifo wonde kanko tigi woni gorko burdo mantinade e ndedo hitande woni homme de l'année 2019 en nat jayende ji meden cioftal balli gadorten ko jayende stade halore kala sa ko yuti ko e football dum don non ko tirage au sort Ligue européenne des champions ko fati bangi 8e de finale ko hande sanga waktuji sappo e go heure de Dakar dum don non jayande tan waynen sifo potiri mawdi ina kay coyna hen ko wayno Liverpool Barcelone Juventus Manchester City ina wayno non ko potiri de gandade ina jogori wulde jew so tawi kay latima on don tirage ko non kadi ko wayno Chelsea Atletico Madrid Tottenham e Paris Saint-Germain ko potiri mantinide jogori kay teskede hen ko dum ko ina tawe hen gagnande bido Sénégal naajo gondo ton Naples hono Kalidou Koulibaly dum don non ko gagnido tigi o do weekend wiide jayande ko non tan jayande ne holliri wonde ina gasa tawi tekkiro ndinde do gagnande no wayno ko wawde mo tigi eno wayno fettude e ko yuti ko e tonto kipu mo Naples jayndi sunu lamba jayndi gandande halata ko yewti ko e cioftal balli konon tan ko to bangel lamba leydi men Sénégal lit Nicolay ko teskado
ko yewti ko e darnude combat ji mawɗi ɗum saabi noon o hollitama wonde omo kay e lawol gam darnude combat Ama Baldé kam e Modou Lo ɗum ɗon noon on ɗon combat ma tigui walla mbiyen darnugol on ɗon combat ma tigui joof e oɗo altine hande e wiide jayde sunu lamb ko ɗon guddirten roɓiɗo men jaydeji oɗo subaka hande kono tan en garata ko yewti ko e gueɗe rendo woni fait divers ko noon tan ma en gara e ha joni kabaru kesso mo ganduɗa ma kay wel dendagal ha joni mbiyen ɓiɗɗo pullo ko noon e kadi juɗɗe ɓamtare ha tengtito banggue kabaruji kam e gueɗe baɗi noon saabu tan ko yidde andin ɗon haalirde moɗon witende Siwol FM mo ganduɗa ko ɗo tigui e galle he tawate ko hande golle muɗum ne wayno puɗɗoto ha tengti fuɗɗorto kadi koto banggue hono mbiyen ko yewti ko e kabaruji woni no won hen noddirta hono journal ɗum ɗon noon ma en puɗɗoro tigui e oɗo ñalawma hande tawi ko édition ngaji ɗiɗi édition gadano ko sanga waktuji sappo e tati heure de Dakar e édition ɗimmo ko sanga waktuji sappo e jeenayyi équipe noon o foof heblima oɗo saaha gam hemnude on kabaruji moɗon ɗi cuhɗon e kala e saaha wadde ko ɓeydare wonande e leñol fulfulde to banggue kabaruji ko noonne kadi e to banggue radio ji ɗum ɗon noon ko wona ɗum ko ina wayno tan gonɗon radio kay ganduɗa ngo wodata ko ɗemgal fulfulde tawi ko ɗo e galle he tawete ma mbiyen jokkodir e radio ji kewɗi ko wayno Pindi FM to banggue application ɗum ɗon ko wonande wonɓe toon to caggal leydi hani e nder jokli windere nde kala e kuuɓal mbawa tigui hebde kabaruji kam e jewte mbasa yewede hono no gadori yewrede e kala saaha kono kadi enen jokkodira e radio ji kewɗi ko wayno Damga FM toon to Kanel Fouta FM Nanka FM kadi ma jokkodira hen Hunare FM ko noon kadi e Daka FM Dara FM Yellow FM kam e Ngay FM ɗiɗo radio ji kala ina wayno amma jokkodir tigui e ko yowiti ha joni e mbiyen ko fate banggue on ɗon fannu woni haalirde mon Siwol FM ɗo e Dakar ɓe jaggate koye 98.0 haalirde noon ko ɗo tigui e galle he tawete ɗum ɗon noon ko kabaru mo ganduɗa o eɗen tan kabra on batton hakkillaji ko noon kadi application o to banggue Pindi FM ene tawe e to banggue Google Play ko noon kadi e toon to Play Store wonande yidɓe wadde ɗum téléchargé e kala saaha ɗum ɗon noon ko oɗo kabaru tan belɗo mo ganduɗa kadi ko ɓeydare mawde wonande to banggue hono information woni to banggue ha joni kabaruji woni komin guddirta roɓiɗo men jayndeji e oɗo subaka hande no mbirɗini noon e siftinde Aissata Ndiaye ne selli enen e jaam ma en potte makko ɗo janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ndey Fatou Mansali wonno to banggue e ha joni caggal caméra o Allah jarama on jarama adi men ko janggo so gueno haaji on jarama.